bandiraɓe musidɓe tedduɓe rendaɓe gurɗam on calminama on juurama on jettama on manama on montama no fewi noon go ɗum wiyede kala saaha mbimi noon on gandi bandiraɓe oɗon gandi oɗo série kam so Allah omona fusa leydi ndi so Allah oɗo série 3 famille 1000 probléme o wiya 1000 probléme hoɗe min est ce que ɓe potani ɓeydude hen 2000 goɗɗo hono 3000 probléme famille foof e 1000 probléme la ilaha illallah won pottuɗo yam tan wi kam guella an film mono mo joomo waɗi o wimi holon hen no ni sinno ko sagam o wi won ko belɗo de kono kadi ni 1000 probléme de sore enayi ɓe rewi ɗum ɗo min kitam ɗe somin daari ɗum tan ɗe jahataɗe mbayno keloje ni Allah e makko lerde image o son o scénario o mbimi ew ko bawɗo waɗata mo wawa sikka ko wasu ko noon tigui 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 bandiraɓe jeehe jeeɓoye épisode o ew so hakkille mum hoɗa elle épisode 7 o yarata de nden ɗe woton luutede kala luutaɗo yo andu luutama ko wiɗi jeehe jeebon keɗo ɗum nanon ko haalte ko tigui tigui goto foof ma yi hen hoore mum goto foof ma waɗ hen ko ganduɗa kañum woni janggani kam a participé wiyetede wona ma waɗ ɗum hen nde jeehe jeewoye mbaɗon abonné chaîne o mbaɗon ɗum kadi partagé no fewi film o oɗon dokkat ɗum ɗon ko wona ɗum ko mbaɗon Fouta Pro ɗo ni abonné e partagé on jarama.